Yamde jiɗiɗi silmaji capantati ñono e nder diwal Ségou leydi Mali. Yamde jeenayi silmaji capantati woni pari lamorde leydi France tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde yonti nantinde on kabaruji ɗi. Ahmadou Barouba e gardidi kabaruji men ɗi to Mali puɗɗortoɗen caggal nde kaldal kawral dosonkoɓe e jeadiyankoɓe firti to ñono diwal Ségou. Holko woni toɓɓe ɗe keɓani gollirede e kawral hakkunde mabɓe. ɗe toɓɓe woni sababu immagol bone hakkunde ɗe pelle ɗiɗi e wiide walde dinaji Mali. E nder kabaruji ɗi ma en keɓ faamu e ɗe toɓɓe tedduɓe. To leydi Afrique du Sud kulol no woodi ko fewti e wasde nambiyen ŋakkere essence e nguure e saha sipiroji baɗɗi fodde capanɗe jiiɗiɗo mayuɓe e on saha golle ngala sariya no ƴetta ko fewti e kade haɓade ñaw coronavirus. Orgal markogol ngol koko dartina e oɗo saha. To Afghanistan yimɓe murtuɓe taliban en yaltini cimtol ngol no holli sariyaji kesi ɗiɓe faala yo teddine na mbiyen yo horme no hanirta ni e nder ɗin sariyaji no rendi hen worɓe gaccita bahe mumen rewɓe ɓe koyo ndese. Tedduɓe ko ni woni toɓɓe kabaruji men ɗi. Hande yo alarba 15 lewru jeeɗiɗi ɓuru hitande ujunnaji ɗiɗi nogasi go. Tedduɓe onon e jam puɗɗortoɗen kabaruji men ko to leydi Mali. Holko woni toɓɓe heɓade ɗe golliraka e kawral hakkunde dosonkoɓe e jeadiyankoɓe e lamorde ñono. Ɗum ko namdal ɗe toɓɓe woni sababu immagol bone hakkunde ɗe pelle ɗiɗi e wiide walde dinaji Mali. Ko nen waɗi kaldal e kawral hakkunde mabɓe ngam keɓen fama muya e ɗe toɓɓe. Kettoɗen jantore Minati Diallo. E wi keƴaɗo walde dinaji Mali toɓɓeɗe pelle ɗiɗi ɗe kawre mun koɗe jeegon. Mohamed Moufa Aydara sifanike en yoga eɗen toɓɓe. Toɓɓere adani nde ko alhaali tajugol leɗɗe kecci rewi hen ko hakkude jomen jawdi jahuri ndi e remoɓe ɓe. Toɓɓere tateɓere nde ko nde nanodiral ngal FIFA min mbi ko fof en ina mbawi yaade haajuji mumen no beelira. Doso en fulɓe ɓe e fof fulɓe ɓe kani ina mbawi natnude jawɗele mumen ɗe nayɗi e baaliɗi fof. Sine Dambale jottinowo kabaruji walde dosonkoɓe e lamorgo ñono andintini golleji ɗiɓe gaɗi ngam jokkude toɓɓe kawrare ɗe. Horejo jiyadiyankoɓe mo kaldanni wi kan yoga e yimɓe amen dosonkoɓe filtini gure fulɓe. Mi wimo ɗum wona gonga. Giɗo am ana dogofiri wi kam kañum e hoore mum tappi mbagu e andintini leɗɗe kecce fati taƴe. Sabi so jomum waɗi leɗɗe ɗe e ley wuro ngo dosonkoɓe ɓe ɓamta sabi ɗum ɓe kawri e jiyadiyankoɓe ɓe fati leɗɗe kecce taƴe. Yalla won ɓiɓɓe gure ɗe ɓe galda walla jiɗa kawral ngal. Modibo Gali Cissé kertoriɗo rawi ndenagu wonko wi en. ɗo goɓɓi ɗe hono ɗo ɓe pergisi ɗo ana woɗɗi gila nde kawral ngal heɓetende won lohotoɓe andaɓe ɓe jiɗano kawral ngal nden no fey ko kawral ngal heɓa laamu ñono ko lohotoɓe heeduɓe laamu markala seri bala e dugabugu ana keddino golluji coɓuɗi wiyama yimɓe dosonkoɓe yogaɓe lohotoɓe ƴiwruɓe e laamu ñono ana tawda e mabɓe ɗum. Andintinde gilla darnugol kawral ngal hollita ko yaata yimɓe jewen maayi e bihol pelle ɗiɗɗe. Koto Mali keddotoɗen ha joni horejo kiɗɗo laamu hakkunde wu bandawu e horejo kiɗɗo jagorɗo e Mali Moktar won no e haybu konunkoɓe ɓe ngala yamirore yaltude walla yahude hay e nokku. Ɗum noon ko gila sammere laamu lawol ɗiɗaɓol ñande 24 lewru joyo ɓuru e hitande nde gonɗen e gardagol konunkoɓe laamiɓe joni ɓe. Général Souleymane Doucouré kañum no nanga ha joni to daka konunkoɓe gonɗo kati e fotoje ɗe ardiɓe laamu hakkunde ngu banno accudeɓe goto goto. Ɗum saabi bandaw e Moktar wan ɓami avocat ngam ɓe joppe. To leydi Afrique du Sud paɗen kulol na woodi na mbiyen fayre ko fewti e wasde walla mbiyen ŋakkere essence e nguure e saha sipiroji baɗɗi capanɗe jeeɗiɗi mayuɓe e on saha golle ngala sariya no ƴetta ko fewti e kade haɓade ñaw coronavirus. Orgal markugol ngol koko darti yewo saha. Kettoɗen jantore Aliou Kandi. kulol ŋakkere ñamete e lellugol essence ina ɗamina e nder leydi Afrique du Sud caggal nde ɗi fitinaji waɗi e nder leydi ndi fodde balɗe 6 ha ɗum saabi ko ɓuri capanɗe 7 neɗɗo mayde ɓeydi e ɗum tampere angal golle
ko ɓiɓɓe leydi ndi gondi e peeje ƴettaɗe ngam haɓugol laygol coronavirus. wono hanki mum mbaylaari ɓurdi wawde tottirde carburant e nder KwaZulu Natal uddino damude muɗum. remoɓe ɓene kolliti donki yaltinde yeyanteri mu'en nde tawno laabi jahoɗi Johannesburg lamorgo ngo no udda gila fitinaji ɗi puɗɗi. marke coronavirus no dartina sabu caɗele ɗen hay fedde safroɓe wietende Médecins Sans Frontières arnoɓe haɓade Covid-19 dartini golle maɓɓe. limore sakkitinde nde e ɗin fitinaji ko ɓuri 70 neɗɗo fodde ujunere e ko fawi neɗɗo nangama. dental leyɗele Afrique kolliti jaɓani ɗi wadduji ɓe noddi yo fitinaji ɗi dartine ko ɓuri yawde. ko noon tigi Aliou Kande a jarama. payen to leydi Benin ko hande subaka udditta to Porto Novo ñawore lundiɗo laamu Joël Evo kadiɗo mo yamiranoka rendude e sumgoji lefol laamu 11 lewru naɓuru yawtuno ndu. o nangano ko caggal sumgoji ɗi e nder laabi ɗi suudu halfinado ñawde gueɗe nguya e cokki kay terroriste yagal no rewrimo ngenari bondi e dillinde leydi. awkaji makko walla mbiyen awkaji mawɗi baro leydi Benin e wonɓe caggal leydi no immi ngam jingandemo ko kanko kolitaɗo ko gando e fannu dosgal sariya leydi ndi. koto Burkina Faso paɗen subagol gomu halfinango lallital woteji lataki taw ngo sumgo fotono wadde ko altine jawtuɗo o kono ngo riwtama ha hande alkamisa. landaji lundiɗi jaɓanani mawɗo adaji leydi ndi e rendude hen omo jeeya e ƴamoɓe horewaku gomugu eɓe tuma mo wonde neɗɗo laamu ngu e wiide jagorgal halfinagal juɓɓudi laamu ala sariya kaɗo gardiɗo fedde e rendude e nguɗo gomu. to Éthiopie Abiy Ahmed horejo jagorɗo Éthiopie fodi e alarba dartagol ayɓe maɓɓe ngam haɗugol piyanɗe waɗuɗe kadi to Tigre. o waɗi nde tefore caggal ko konu murtuɓe Tigre jani kadi e talata o e diwal mawgal wuro worgo Éthiopie nokkuɗo hare fitinaji mawɗi e heege musge woni e waɗude woni lebbi 7. kettoɗen jantore Fatoumasi Savane. e biyol Abiy Ahmed ɓe dartoto ayɓe maɓɓe wonuɓe nder e yaasi ngam haɗugol piyanɗe Tigre. kono ɓe etoto kadi no balle neɗɗiyankoɓe ɓen hewta no yawiri e hattun jimɓe e majje ɗen. hooreɓe am hara saare ɗiɗaɓere ɓurde den hewde Éthiopie holli e nder ɓatakuru wonde Éthiopinaɓe fop no haani wallitade haɓugol TPLF ngam artirgol deƴere e nder diwal Tigre. Abiy Ahmed waɗi ngu hollagu caggal nde konu murtuɓe Tigre yanani kadi e talata cay heddiɗe diwal worgo Tigre. Geta Shewreda yewtowo e inde murtuɓe holli e jaynde AFP ɓe yanani e talata cay ɗiɗi Tigre no ɓe hettira nokkeligo e wi makko kono TDF hetti feccere worgo Tigre. saldu hasiera Éthiopie waɗi erago gam toragol haɓayɓe e hooreɓe Tigre wonuɓe Mekele yo laaɓam ɗum si fattiyankoɓe saare me eni e Adi Harusso no hiwi. e biyol oni ko ɓuri 100 yimɓe no tampi heege Tigre kono balle ɗen ala e wawude hewtude ɓe. to Bruxelles Joseph Borrell holli wondiɓe maɓɓe ƴettangol Éthiopie yagginirɗe sabu waɗum hari waɗali Tigre. Fatoumata Sy Savane a jarama. payento leydi Afghanistan caggal nde ɓe keɓi doole e diwal Takar rewo funnange yimɓe murtuɓe taliban en yaltini cimtol ngol no holli sariyaji kesi ɗiɓe faala yo teddinana mbiyen yo horme e nder ɗin sariyaji ko yo worɓe ɓe accutu bahe maɓɓe e rewɓe ɓe ko yo rese. kettoɗen jantore Umuba. e nder ngol bi'ol murtuɓe taliban kala sonnajo yahowo luumo ko yo taw gorko no ɗowtimo e worɓe ɓen hara ittata ba e mum ɗen ko ɗum holli Sefatullahi suka mo duuɓi 25 hoɗuɗo e gallure Kalafgan ngal diwan ngal ɓe fawi juuɗe mum. o ɓeydi joni wuttugol sigareti no tonga e ɓe taliban ɓe no holli kala mo teddinaali on sariya o fawete jukkande. gila konunkoɓe Amerique e OTAN fuɗɗi iwgol Afghanistan e lewru joaɓuru ɗum no habba lannugol tode e lewru 7 nde hitande ɗo ɓiɓɓe taliban no heɓi doole e diiwe hewɗe haa ka keeri maɓɓe wano Iran, Turkmenistan e Tajikistan. ɓe wawi kadi waɗugo juuɗe e gallure Takar taway ɗum hari wowaka hawrede e mum. tentini fewndo ko ɓe ɓuruno e marude doole ɗum wano hitande 1996 haa e hitande 2000